فما في يوم مولده في بيت عائشة bandiraɓe julɓe onon wiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. bandiraɓe bokke jalluɓe ziyara men ziyara ceerno men ceerno salif sow paɗannoɗo kala hitande heedi ko ñande aljuma 5 aset jeegom lewru janvier hitande ujunnaji 2024 ko ngol wattata arwoniri capantati e tati e gardugol khalifa galle o hono ceerno abou ceerno salif sow e miñum ceerno mouhammadou lamine ceerno salif sow ebe ero dendangal julbe nde tawterte oɗo ziyara hikka noon ziyaro waɗata ke jimandi galle ceerno men ceerno ahmed bokar alpha ba mbo hoore fonde ma tawtere ziyara o ceerno ibrahima ba kame ɓesgo ceerno yaro ko deju baro bandiraɓe muɗɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe ko ni programme o leldoto ñande aljuma 5 lewru janvier hitande ujunnaji 2024 taggal jaɓɓugal hokko juulal takusan e hadratul jumu'a jamma o ko mawludu nabi mbalen mantude rasul sallallahu alayhi wa sallam ha wet ñande aset jeegom lewru janvier sanga waxtuji jeenay subak joɗɗinde hoɓɓe 10 heures fawi hojomaji capantati ko tara alquranil karim zikrullah wondude jewtitine sanga waxtuji sappo e tati ñalawmo ko cérémonie officielle hakkunde laamu ngu e ɓesgu bokke jalluɓe ina arɗo on cérémonie maire mbo bokke jalluɓe hono abdoulaye daouda diallo président conseil économique social et environnemental bandiraɓe musidɓe tedduɓe so yiya waxtuji sappo e nayyi woni 2 heures ko juulal tusbar ziyara mosele ceerno men ceerno salif sow yo yurmede allah wonema kam e ganale bokke jalluɓe bandiraɓe ñagonoɗen mayɓe julɓe ɓe tawɗen ɓe toon foof so en kaljiti duwodiren e koye men ñagoɗen yo allah hokku en tawterede o saaha mbo wuuri دفنا ليلة أربعاء في جوف ليل الفضل وحسنا. assalamu aleykum hettiyankoɓe e biyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla moon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañta e kala saaha huccidde e mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande ko yiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde kon manama e jettoɗe seeɗenɓe min jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna o foof ɗum noon hettiyankoɓe e biyankoɓe ko yettude gueno mo ganduɗa hokki en kadi tawede oɗo saaha saabu rawane min darinoma ɗo wadde won sowete ko ganduɗa ko kañum woni bonne heureuse année wiide on yo hitande jaam hikka kadi Allah hokki en ɗum noon ko yettude ɗum Allah e ñagade kadi Allah tawede kadi mo wuuri ha enen foof tawa eɗen joɗoɗi eɗen jebta eɗen kalda hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe e dañde weltare tan ruttitade ɗo wiɗon yo Allah waɗanen hitande jaam hitande peewal hitande cellal hitande sutura hitande nde ganduɗa hitande kalis kewɗo wonata na yaade jaam yaade sutura kono kadi yaade ko ganduɗa kañum woni cellal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Allah kadi hokka en balɗe judde battande moƴƴe wonde cellal saabu ko woni fof ko wona cellal fof cellal ɓuuri ɗum so neɗɗo selli ma dañ ko woni fof kono so neɗɗo dañi sellani ala ko wonata wadde noon yo cellal ngal ardo sutura o yaada hen kono kadi ko ganduɗa kañum woni dañal barke fof yaada hen yo Allah waɗanen ɗum yo hitande won hitande fijirde jalede yo won hitande nde ganduɗa ko hitande ɓuuɓoɗi e sénégalais ɗi foof hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ɗum noon ko dañde welta tan ade ko ɓuri tengtude e jaydel ɗi ne jeeya hen noon discours mo galdiɗo leydi ndi waɗi woni tan discours mo fin d'année kono ko discours spécial saabu noon ko discours wayno tigui innira goɗɗum nani hen woni gueɗe politique e ko way noon ha tengte gueɗe Ousmane Sonko yimɓe muɗum haɗaɓe waɗa wadde manifestation joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe gudditiren jayde gendire le soleil noon e oɗo subaka kañum ari tan ko bilan mo gardiɗo leydi ndi waɗi ɓe mbi tan gardiɗo leydi ndi kay mantini hoore muɗum saabu ko neɗɗo mantiniɗo e bilan mo ganduɗa waɗi ɗum ɗon noon o wi ɓe mbi o ƴetti gueɗe Sénégal o fawi ɗum yeeso kono kadi ko fayi e tan élection présidentielle garoji o wi tan ko mawa fawɗum e lawol garene jayde Sud Quotidien noon oɗo subaka wi tan ko Macky Sall kay holliri trophée ji muɗum manam kala ko ganduɗa
dañno e ko waɗe nder leydi ndi o holliti ɗum garene jayde quotidien le quotidien noon wi tan ko Macky Sall kay udditi ɓernde muɗum haaldi e sénégalais ji ɗi ɗum ɗon noon ne jeeya discours mo ganduɗa o haali hen réalisation ndi o waɗi hakkude duuɓi jeeɗiɗo idi wadde hakkude duuɓi joyyi o wattini wadde ɗum ɗon fof noon o arti hen kanko gardiɗo leydi ndi woni duuɓi 12 ganduɗa o jooɗi en muɗum e hoore leydi Sénégal ɗum ɗon noon o arti bilan ganduɗa o waɗi ɗum garene jayde source a noon kañum ari tan koye banggue ha joni gardiɗo leydi ndi wiyete kay kanko gardiɗo leydi ndi kay o suuti konngudi kono noon ne wayno tan ko joganiɗo tan en oɗo mo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko ha kañum kay ɓe hen ɓe garte oɗo subaka kono kadi ɓe garti ha joni source a yetti walla tan heddi e 11 ɓe ganduɗa ete ɓe ngala caution te ganduɗa nawino kayitaji mabɓe toon to conseil constitution toon to ganduɗa ko kañum woni tigui to kay conseil constitutionnel ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ha joni noon ine heddi tan gueɗe ɗe ganduɗa ine ƴewte kamɓe noon woni kayitaji kay ɓe ganduɗa ko kamɓe goni o candidat ji ɗi ganduɗa ete ɓe nawi kay kayitaji mabɓe ɗum ɗon noon oɗo saaha wonɓe ganduɗa keeɓi wiye waɗede validé ene jeeya hen mbaɗono Boubacar Camara e Déthié Fall e tan Cheikh Tidiane Dieye kono noon wonɓe ganduɗa kañumen ko jooɗiɓene paada ha joni tan hettiyankoɓe ɓen koɓe garene jayde tribune kamɓene ɓe garti ɓe mbi tan 15 mbaɗama rejeté oɗo saaha tato woni waɗaɓe taw validé ɓe mbi noon oɗo saaha kay kanko El Hadji Ibrahima Mbaw kanko o wi tan ko o yaltini candidature makko e course oɗon Mohamed Habib Tunkara kankone e oɗo mo ganduɗa woni Rose Wardini Cheikh Tidiane Gadio e tan moɗo biyeteɗo Mohamed Ben Sidi Diop e Pape Makodou Diouf kamɓe ɓeɗon noon gueɗe mabɓe oɗo saaha nani ƴewte ɓe mbi Mari Taw Niane e oɗo mo ganduɗa kay kanko woni Abdoulaye Sylla e Samba Ndiaye Aminata Assome Diatta ɓeɗon noon candidature uji mabɓe koko waɗa invalidé ɓe garte kay e konngudi Bougane Gueye Dany suuti fadude gardiɗo leydi ndi caggal nde ganduɗa yette discours présidentiel waɗama walla mbiyen tan discours mo fin d' année garene jayde li quotidien noon ari tan koye konngudi Karim Wade saabu kañum wi tan ko Karim Wade kay way kono ni kalawo ko wona gonga huccidde ɗum e sénégalais ji ɗi ɗum ɗon noon discours mo ganduɗa hollirama e tan réseaux sociaux ji ɗi o waɗi ɗum o wi noon omoni yiɗa artude e nder leydi ndi Sénégal kono noon ko neɗɗo mo ganduɗa ko jaltinanoɗo leydi ndi ɓe mbi tan ha joni kay o suuti konngudi makko fanude politique jeunesse faade sukaɓe e ko way noon ɗum noon e wiide tan kanko kay koye tigui tinnude koyɗe makko e tan tinnude gueɗe makko saabi kay kanko ha joni ɗo wonno ummaki ɗon garene jayde l'express noon e oɗo subaka wi tan ko Ousmane Sonko kay waɗama investir kono noon koye nder koye huis clos waɗa ɗum ɗo noon woni ko ganduɗa kamɓe tan e koye mabɓe mbaɗi ɗum ɓe mbi ko tolni noon e ko ɓuuri yimɓe 50 tawtoranoma ɗeɗon gueɗe caggal nde ganduɗa kay manifestation mabɓe haɗanoma waɗede ɗo ɗo ganduɗa woni terrain akapes mo parcelle garen ha joni jayde l'info noon ari tan ko wiide oɗo joni kay conseil constitutionnel kay waji ɓe nani ƴeewe candidature uji mumen ne mbaɗe validé ɗo joni toto tan mbaɗa validé heddiɓe noon nana paada wonɓe ganduɗa ko wiyaɓe yo ƴeewoy yo ƴewtoyo ko ganduɗa ko kañum fayi to banggue parrainage uji mabɓe saabu koko dañi doublon ji e woɗɓe ɓe ganduɗa kay kañumen kayitaji mabɓe koko jaltina hen ha laaɓi cer garane jayde libération noon ari tan koye jinña cukalel gorel baraɗo toon to diwan mo États-Unis bariɗo mo wo noon jetti tan ko kural fiiɗume dow makko ɗum noon caggal nde ɓe darino aɓe jiilo kayitaji walla tan to ɓe darino aɓe ƴeewa lawol no ɓe dañiri ligguey kamɓe ɓeɗon kay ko ɗon tigui woodi garɗo udditi ko ganduɗa kañum woni vitre auto muɗum fiye dow mabɓe kure hawri noon e oɗo suko biyeteɗo jinña mo ganduɗa rewi koye lawol Nicaragua ne woni ɓiɗɗo Touba ne yano toon to États-Unis ɓe mbi noon o ɓooyani toon ni kanko oɗo ɓiɗɗo gorko garen ha joni jayde suñu lambo noon ari tan koye combat dañɗo hanke hakkude Modulo e Boy Niang ɗum ɗon noon ɓe mbi tan Modulo kay ko kañum tigui liɓi Boy Niang ha jooɗi e dow muɗum garene jayde
hannde stade coftal ɓalli ara tan e banggue football e ko way noon kañum noon uddata damale oɗo subaka ɓe mbi Jackson e Pape Matar Sarr kamɓe noon oɗo saaha kay koɓe dañɓe gagnandiri sikkaka soma ɓe jaa e tan coupe d'Afrique ko goɗɗo mo ganduɗa kay kañum maya jagol mum lapti cer woni Nampalis Mendy kanko noon oɗo saaha ama jeeyayi baroɗe ɗe ganduɗa kay ko kamɓe jogori yaade ɓe mbi noon o waɗi entraînement makko gaɗono ɗum ko hanki wonno faade e kan paranteɗo goɗɗo mo ganduɗa suuti konngudi fanude kano woni Sadio Mané widemo tan kay oɗo walla mbiyen tan coupe d'Afrique garowo kan o 2024 wonta noon ko weeɓi saabu koko ganduɗa kay sabu ko gueɗe ɗe ganduɗa hewɓe non toon te hawruɓe toon ɓe fof ko équipe aji mawɗi wadde noon jogorani webde e hay goto e mabɓe yo Allah waɗanen jaam joni gudditan hello wonko noon tigui hettiyankoɓe ɓiyankoɓe caggal nde ganda emin jarni on no fewi e jebgol e ko ganduɗa ko kañum woni saaha foof encouragement ji moɗon saaha foof e commentaire uji moɗon wadde mon partagé ko ɓennata ɗo ko min ngala jobdi moɗon onon ɓe ganda onon goni téléspectateur uji ɗi de Piindi TV walla mbiyen Piindi média saabu noon ko faye radio go ko faye ko ganda ko kañum woni télé ɗe fof ko ɓuri hen hewde koye internet rewata te noon kon saaha fof kon soɗoɓe pasuji moɗon saaha fof kon waɗoɓe feere no jeeɓiɗon saaha fof kon waɗoɓe feere no mbaɗirɗon encouragé ɓeɓe ganda goni darotoɓe ina addana on kabaruji nene mbaɗana on émission ji saabu noon weeɓani neɗɗo darade waɗa émission walla daro waɗa ko ganduɗa kañum woni tottude kabaruji kala ko fayi e jamanu e ko way noon fof no guila no parante ha ɗo rewata ha ɗo yettoto e moɗon fo ɗum noon weeɓani wadde noon ko yettude Allah no fewi ene hokka en cellal darade subaka fof addande won ko ɓuuri tengtude e jaydel di subaka fo addande won ko kewe aduna wo to banggue Fat Ndiaye émission muɗum darade subaka fo addande won to banggue radio ngo Amadou Moussa en e ɓe ganduɗa kamɓe goni Adama Diop en Abba Saren Alimatou Dia en kamɓe fof ɓe ganduɗa nani liggoyngal ɗon banggal wonɓe galle wo fof hay goto yejjitaka hay goto woppaka goto fof ko darde muɗum partition muɗum waɗata weeɓani guilay ɓornugol comci weeɓani guilay parande ɗum rewɓe ɓe ganduɗa ete maquillage uji waɓe no yam fof darota koye télé saabu mbaɗani so mbaɗani maquillage uji nani hen ɓornugol subaka fo nani hen weeɓani kono noon Allah nani nangui hen onon ne yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe ko onon tigui dokki amen doole saabu sinno min mbaɗanno émission on jeeɓata walla on mbatta commenté walla on mbatta aimé e ɗum ɗon welata wadde noon ko jarnude won saaha foof e wiide on yon jokku golle kala nde jeebɗon saabu hande so 5000 personnes yeeɓi walla mbiyen e ko fay e 6000 personnes yeeɓi woni ujunnaji 6 yimɓe jeeɓa émission tawa noon dañi tan ko 300 woni temedde tati j'aime ɗum ɗo ne wawi wiyede famɗi ɗum noon wiyaka ko woni fo so ɓeyditama tan ɓurat welde te min jiiɗi ko noon yon ɓeydit saaha fo soɗon jeeɓa yon mbat aimé woni memde e cloche o saabu ko ɗum memde e ko ganduɗa kañum woni junguel kengel sarangel ko ɗum woni ko wallitta amen ɗum woni ko hollitta algorithme o onon yeeɓoɓe oɗon jiiɗi ko jeeɓoton ko oɗon jaade ko jeeɓoton ko te ɗum ɗon ɓurata hokkude doole Piindi TV goto fof ne wawno saaha foof waɗa hen mbuɗu muɗum kono noon buuɗi ɗi yoni tan e jettude téléphone muɗum waɗa hen connexion yeeɓa ɗum ɗon noon mamin ɓuur kadi weltade saaha foof so tawi on ƴetti cloche oɗon walla tan on mbaɗi yete on memi junguel ngel ɗon ganduɗa ko kañum woni sara o ɗum ɗon e walne wallita men kono kadi no mbaɗi toon partagé ni Allah jarama on jarama saabu a joɗoto ngo jeeyeda e groupe goto mo ganduɗa ete ko groupe joɗɗa ha journal ma naata walla joɗɗa ha émission ji Piindi natate ɗum ɗon ko wellanma tawa ko téléspectateur uji mbaɗi ɗum partagé on jarama no fewi somin limanno hande émission o gasata indeli ɗi gasata hettiyankoɓe heeɓiyankoɓe yo Allah waɗanen jaami kisal tottude wonade gongol so Allahu lamɗo jaaɓi wiide on tan weltare tan min dañe moon wiide noon oɗon ɗacca hakke saabu gueɗe ɗe weeɓani hande welat
janngo Moussa walla hannde neɗɗo nana ko yiɗi nande janngo wasa nande ko yiɗi nande so tawi ko pulareje mbaɗi no pulareje Aissata Ndiaye noon nanɗon tan ma paamon gandon ko pular juddu jeeri noon badɗo fier darade ɗo ni haala pular hayso mbeɗe haala pular mbeɗe haala ko wona nonne mbeɗe haala ko weñi mbeɗe dañi hen welema saabu noon ko ɗemgal am kalanmi saabu kañum muynumi kañum tawrumi nenemi baba me taniraɓam yo Allah waɗanen jaami kisal bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗen noon to banggue caméra ko Djiby Dieng to montage ko Ali Fall